min wiye Idrissa Allaye Sankara, min jeeya gonkoro lam bankasi, mi hoorejo walde wiyetene Finatawa Seno. Eyyi honorable, min jiima ga hande hoɗum woni sababu garal ma ga e Kuthiala hande? Mi wari Kuthiala hande e do noddangol yimɓeɗen Kuthiala fewta e banggal hollude finatawaji meɗen. Ɓe noddi siyagaji moɗɗi mali fou e banggal pulako ɓe adi teddegal ɗum ɓe hokki walde meɗen wiyetene Finatawa Seno. Ɗum mi wari notade, min wari du min yii welta yonki amen. Allah min tawi ɗo siŋaji ɗi fou, min tawi ɗo miyenkaɓe, bamaraɓe, dogono en, fulɓe, boboɓe fou mi yii ɗo, mi weltike e majju sanne. Honorable, wona ko jiɗa ko ka kore a yewali? Mi yewali feewi. Ana holla tan hono no Kuthiala wayni, goto fou ana yiɗi wadde ɗu bankasi yiɗi wadde, ɗu bayagara yiɗi wadde, ɗu kore yiɗi wadde, ɗu ni duwanja yiɗi wadde. Honorable, kongol ma aɗa cengtoro mbiɗen kaña. Komin tewtirta pulaku tan e dogono en e siŋaji heddiɗi fou ɓe faama tan solution goɗɗo fou wala sana kawra ngal. Maɓe hawri ɓe jooɗike, maɓe waasi hawrude ɓe fou ɓe timmi. Ɗum goto fou watta e hakkille muɗum, ɓe watta e hakkille maɓɓe du wala tubakoɓe warta timmina ne hawre, wala goɗɗo yiwata caggal leydi warta timmina ne hawre. Minen jooɗiɓe, minen ɓe yimmin jooɗi abada, minen tan jooɗito timmina hawre fa hannde. Ɗum tan wawmi hannde ɓe, ɓe itta hakkille maɓɓe yalla goɗɗo warta timmina ɗum, itta hakkille maɓɓe yalla goto maɓɓe ana wawi timmude goɗɗo, goto maɓɓe ana wawi hadde goɗɗo ɓe jooɗade e nokku muɗum. Ɗum fulɓe itta e hakkille muɗum, dogona e itta e hakkille muɗum. Ɗum tan wawmi hannde ɓe, ɓe wurli aranno waji ɓe warta noon, warde noon warday noon ɗum sakiri hannde nde noon ɗum heddirto hannde. Won fulɓe wittuɓe kammari o tiɗalla, won dogona en tawaɓe bankasi hannde faccagal kay en woni kammari nden wolde. Donc min ñagoto Allah tan, Allah hokku en hakkilleji lobbi e dabareji lobbi, yalla ne wolde ana timma fa ne yeggite. Ɗum tewtiramin.